Sel Jam TV. L'interview 5 minutes du Sahel. Avec Mohamed Lamine. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Min wonte Mohamed Lamine, promoteur culturel ha Sel Jam TV. Ha mi wolwa on dow ko larani festival Asawere Derke'en Marwa fuɗɗi ɗon waɗa ha Marwa. E ngam ɗumeji mi yiɗi wigo festival Asawere Derke'en Marwa tami fijugo ha hôtel Les Sahel le 15 août 2019, alamisa warande. To ngam majum be artiste en feere feere tami wargo fija ha festival Asawere Derke'en Marwa ha hôtel Les Sahel alamisa warande le 15 août. To ngam majum njalɗire ndaare fijirde ta naɓe ɓe ngewton hande. Président Akas Ousmane Mampele, anndaɗo be gimi neɗɗo nder yimgo, ngam majum min mi nani fijirde makko, président makko ha festival Asawere Derke'en Marwa le 15 août 2019 ha hôtel Les Sahel. Ngam majum ngari ha nanen ɗum ha kundu makko. Yo, assalamu alaikum, président. Wa alaikum salam. Min nani a fijan, a yalɗiran ha le 15 août ha festival Asawere Derke'en Marwa ha hôtel Les Sahel. Kanjum min yiɗi min nana ɗum ha hunduko maɗa. Fakat, banni miɗon ha programme festival Asawere Derke'en. E programme man le 15, et c'est un jeudi soir à l'hôtel Le Sahel. Un rendez-vous à ne pas manquer. Un rendez-vous à ne pas rater. Moi, Ousmane Mampele, je confirme ma présence. Ce jeudi soir, Inch'Allah, à l'hôtel Le Sahel, je vais prester et je vais donner le meilleur de moi-même. Bon, fakat, à tous mes fans, fans je woni wara pat. Isabelle Taskano gimi je kon andi aranno be nouveau ji song ji ɗon, inchallah. Pat on découvran hatton, inchallah. Waddanan ɓe hunde on nde gimi on nde meeɗay, meeɗay meetata bo, e bo min waddata nde, e min ha mi hollina ɓe nouveau talent, nouveau style. To Allah muyi, mi seynan ɓe coupé décalé sahélien. Mi tammini wala ha Marwa ha ɗo. Yo, be man mi tammata seynugo derke'en to Allah muyi. Min Faali Kongola, e miɗo andina on to Allah muuni no 15 août, jeudi, ha Les Sahel, Asawere Derke'en Marwa. Allah yardi, mi fijan ha Asawere Derke'en Marwa le 15 août ha hôtel Le Sahel. Yiɗiraaɓe am, miɗo be mon. Mi yiɗi mi waɗa ko seynata on. Mi yiɗi onon bo ceeno yam. Miɗo ɓaawo mon, miɗo be mon. Fakat mi waran ha Asawere Derke'en le 15. Inchallah mi yalɗiran hatton. Min wonde ɓiɓɓe Sel Jam. Marwa. Miɗo confirme on présence amin ha festival Asawere Derke'en Marwa. Le 15 août, venez nombreux à l'hôtel Les Sahel. Ne ratez pas cette occasion, c'est pour les ghettos, pour les Watamal, min wonde ɓiɓɓe Sel Jam. Marwa. Asawere Derke'en festival to Allah laamiɗo yerdi. Le 15 août ɗo mi yiɗi mi yelini fan en am pat. Wara ha to mi laran ni, mi fijan to Allah muyi wala fewre. Mi yiɗa fan en am rata. Miɗon reeni fan en am pat. Min wiyete Mamma Mariam, la reine du Sel Jam. Assalamu alaikum jama'a maza da mata. Kar ku manta kuna tare da Abdul Dan Mama naku. Ga wani sabon shiri Asawere Derke'en. Ina so dan Allah kar ku bari ya wuce ku. Kar ku bari ya wuce ku. Ga matasan mawaƙa sun taso wanda suke ji da jini a jikinsu. Da Allah ku zo mu haɗu. Mu naku ne, kuma namu ne. Muna tare da ku. Ni ne naku Abdul Dan Mama. Merci. Yawwa, mi tammi on ndaari ɓe, on nani ɓe. Ko moye laari artiste mum, nani ɗum. E artiste mum bo ɗon reena ɗum kam. Ta wi'a reena, ɓe ɗon reena ɗum. Ko moye a yiɗi gimi goɗɗo, o ɗon reene ngam majum. Ta woytu jeudi le 15 août ha hôtel Les Sahel. Ko moye ɗon reena gimol mum feere feere. Ɓe rokki ɗum kadi. Merci, sey seeɗa Asawere Derke'en Marwa. Asawere Derke'en da ɓe kawti derke'en lesdi Marwa. Derke'en Asawere Derke'en da ɓe kawti ɗuɗɓe nder lesdi Marwa. Asawere Derke'en. Azonto, keni salima derke'en, derke'en Asawere Marwa.